assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yawo habrede Pini TV tewteɓe nder e bawol leydi gala jamala wale mon caggal yettude Allah ko julde nabi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men en jetti halifaɓe men dini halifaɓe men aada en ko en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala ko kuɗen gurnam dartade oɗo subaka alarba addan ɗon holko sifa e kelle gadane jayde e leydi Sénégal e oɗo alarba nogas joyya lewru août 2021 jogay jayde e leydi Sénégal garti e natal on medɗo ardade ndiɗon leydi cadɗo wiyete ko Hussein Habré gorko jaltude aduna ene wayno natal makko e nder yogay jayndeji leydi Sénégal e oɗo subaka gudditiren jayde lasa ene wayno ɓe mbi ko Habré terrassé par la Covid-19 ene wayno nde oɗon gorko liɓi ɗum ko on brosso Covid-19 saha ganduɗa kay rutti e jomum wasi fitane mum ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno kongi ɓeɗon ɓe ganduɗa hoddini ɗumen hoddini mumen to Wakama ene tawe nder ndeɗon jayde ɓeɗon kala tawe hen kono chronique moɓe mbaɗi hen Ans ou Démon chronique d'une vie tumultueuse d'un président nomade controversé ɗum ne tawe e nder jayde la se oɗo subaka alarba quotidien le quotidien de Madiambal Diagne atiya joni e gurdam on Hussein Habré ɓe mbi ko une vie à Sahel ouvert ene wayno noon ko gorko meɗɗa darade darde semmude kono kay ko meɗɗo darnade dar leydi Tchad gorko mo ganduɗa ɓe nawi ɗum hande oɗo brosso Covid-19 kono kay ɓen ɓe ganduɗa jayanoɓe e ganduɗa koye laamu makko ɓen ɓe ganduɗa kay ɓe ganduɗa mbasino jinna mumen walla mbasino ɓiɓɓe mumen e nder ganduɗa kayya laamu makko ɓeɗon ɓe ganduɗa ɓe fonno wadde indemnisé ɓe mbi ko victime ɓeɗon kay ko combat goɗɗo beele deni jogori yafade walla jafatako kanen tawi nder helo ɗiɗaɓo tataɓo nde jeyde le quotidien caggal kan ala haali ganduɗa ko ngakkere sukarɗo e nder leydi Sénégal ene wayno ɗiɗon commerçant ji walla mbiyanna ɓe liggotoɓe ɗiɗon usine aji mbaɗi walla mbiyanna joofi ko on jaggorɗo tan mbiɗo ganduɗa kay ko fagguɗo tan mbiɗo ganduɗa kay commerçant leydi Sénégal wiyete ko Aminata Assome Diatta commerçant et industriel Assome le ministre Diagne Le Soleil oɗo subaka arte ganduɗa koye gurnam oɗon gorko Hussein Habré mo ganduɗa tigui wasi fitade mum hanki ɗo e Dakar ene wayno noon la reddition du guerre Toubou gorko mo ganduɗa meeɗi dara darde semmude kono tawi darani leñol mum e wiide Diagnenkoɓe Le Soleil ko Covid-19 noon yooɓi fitade makko kono kay ɓen ardiɓe administration pénitentiaire mo leydi Sénégal kuleti tigui wona e nder ndun dumbirdu ndu ka manela heeɓi oɗon brosse Covid-19 e wiide on jagorɗo justice maître Malick Sall o wi Sénégal waɗi peeje peccoɗe mum waɗi hunde foof ha waɗa Hussein Habré e famille mum foof à l'aise gonka ganduɗa kay ko deƴka ɗo e nder leydi Sénégal ko kongi makko kanko on jagorɗo tawi nder ndeɗo jayne ɓe garti e parcours oɗon gorko ganduɗa ko tumultueux et sanglant ɓe mbi ko d'un nationaliste armé Hussein Habré mo ganduɗa tigui waɗama renversé au pouvoir kono kay ko bannoɗo renversé au pouvoir kongi mabɓe kono kay réaction ngaji ɓe noon ɓesgu cadde ne tawi nder ndeɗo jayne ɓe garti inondation toto Keur Massar e wiide mabɓe Keur Massar ene wuuri kaya mbeya ene wuuri yakorade beele de ganduɗa komo ɗamɗo ndiyam mawpi ɗum kono kay jeynenkoɓe e Le Soleil jillima to Matam ɓe mbi ko Matam voit le bout du tunnel caggal nde ganduɗa e duuɓi ɓennude nde ganduɗa toɓoji en tampina oɗon diwan mo Matam walla mbiyen goɗon wuuro Matam kono oɗon dig mahaɗo waɗi sababu ganduɗa ko ɓesgu Matam ene foofa walla mbiyen ene wuura gurdama hayso tawi ganduɗa ko toɓo ngo jippima woni sababu jeynenkoɓe Le Soleil mbi ko Matam voit le bout du tunnel jeyde Vox Populi artiyaga joni ganduɗa e gurnam Hussein Habré ɓe mbi ko la fin d'une vie de combat ganduɗa ko Hussein Habré gurnam mum foof waɗi ɗum koye haare waɗi ɗum koye haaɓede kono de nder ndeɗo jayde ene tawi natal on joom suudu makko wiyete ko Fatim Raymonde o ene wayno alhaali ganduɗa ko birnogol Hussein Habré to leydi Tchad ene wayno noon oɗon gouvernement leydi Tchad jaaɓi no wiire toon hayso tawi wattake rendre hommage kono de ganduɗa ko on joom suudu makko o wiki Hussein Habré ko ɗo tigui Sénégal leleto par ce que Sénégal ko leydi diine leydi islam Hussein Habré reposera en terre sénégalaise une terre d'islam ko kongi makko kanko oɗon joom suudu makko kono kay kongi ɗiɗon tawe o wiya gam kay hormade ganduɗa ko mémoire Hussein Habré mawlelo ɗo kono kay ma ñalawma ara so tawi kanko fof waɗama réhabilité ene way nden o leɗoyo toto cadda ɗum ne tawi nder ndeɗon jeyde caggal kana natal on jagorɗo justice gorko mo dañcaɗo o wi l'état se donne bonne conscience ministre de la justice suuti kongi e ganduɗa e oɗon clinique wondete ko toon Hussein Habré heeɓi onon brosso Covid-19 wona e nder dumbirdu ndu kala les échos ardini ko natalla on Aliou Ndoye jagorɗo noon walla mbiyen maire Dakar Plateau arti ha joni ganduɗa kay e ngun jillu makko toto Parcelles Assainies kono Mamadou Wane maire holliti tigui ganduɗa kay ganduɗa ko nguɗon jillu Aliou Ndoye fotani tigui waɗa ɗum e oɗon diwan makko taw kay ganduɗa waɗanimo prévenir ene wayno jeunesse socialiste waɗi démanté Mamadou Wane kono kay waɗi accusé oɗon gorko kam e wondude Serigne Mbaye Thiam e Amadou Ba ɗum ko sukaɓe parcelle kane tawi nder hello neeɓo nden jeyde les échos caggal kan ɓe garti gurdam Hussein Habré ɓe mbi ko question sur le lieu d'inhumation et de Habré l'indemnisation de ses victimes en ɓe ganduɗa kay jayanomo e laamu makko beele de koppereji mumen en jogori arde kono kay ɓe garti ha joni e wirwirde holto on gorko foti wirede kono grey
jenen koɓe les échos garten no hannit ni kanen tawe e nder holle mabɓe e joyaɓo jayne enquête ɓe mbi ko nouvelle alerte rouge ɓen keeriri ko banggue goɗɗo walla mbiyen mbayli sawru mbaggu covid 19 ɗo e nder leydi sénégal banque ganduɗa kay banque de sang walla mbiyenna ɗon ɗo ganduɗa kay moftenoɗo eɗen ƴiiƴe meeje ɓe kulliti tigui ganduɗa koko ngakki walla mbiyenna koko fuɗɗi ngalde no hannit ni o waɗi ɗum noon ko sababu nde oɗon mboros covid 19 sababu nde covid 19 noon ɓen aroɓe hokkirde ƴiyam kañumen kala dogui professeur Saliou Diop ko makko ne tawi nder ndeɗo jayde ene wayno noon wiide makko ala risque ganduɗa kay ko hokkude ƴiƴam mum e tuma covid 19 kanen tawi nder hello neeɓo caggal kan noon BBA Benno Bokk Yakar soutien Antoine Diome e vilipande l'opposition alhaali 15 millions ganduɗa kay ko ɗum noon tijja e caution sumgoji local leydi Sénégal jande l'observateur ɓe garta joni division spéciale de cybersécurité mo ganduɗa tigui fawi junggo e oɗon suko nalanke caggal kay o wiyete ko Dieyna Baldé ene wayno noon portimo plainte ko oɗon mo ganduɗa ko rapport biteɗo Bril Fight fo ɓurɗo tigui lollide neɗon inde kono kay inde makko deftere wiyete ko Djibril Mbaye Fall on gorko de ganduɗa ko producteur mbaɗa o ganduɗa ko dillo e fannu nalanko joguiɗo kay studio mum ɗo e Dakar ene wayno noon ko on portimo plainte e wiide makko noon Dieyna koko wujji donné ji makko informatique kono kay wondude portable uji ganduɗa kay nder oɗon structure walla mbiyeɗe nder on label woni sababu Dieyna fayde junggo oɗo saaha muno garde à vue ganduɗa kay kanko Dieyna Baldé wondude waɗɓe caggal kay ganduɗa ko ñande altinde noddedemo ganduɗa kay ko loskeɗo ɗon haali hôpital wooti kono hanki kay ndeɓe nodditimo ene wayno noon ko nden ɓe paymo ko junngo kanko Dieyna Baldé réussite scolaire l'école déploie ses ailes ene wayno noon ɓeɗon sukaɓe rewɓe wadɓe ganduɗa ko gueɗe payodinde école sénégalaise ganduɗa ko remise de cadeau ko ngal ɗon tigui natal tawete nder hello naybo nden jeyde futur média ɓe garti noon e ganduɗa koye Sankari Hussein Abré on gorko jaaru duuɓi capanɗe jeeɗiɗe jeenayyi 79 ans Hussein Abré natal mum wondude hello jeegom nden jeyde Youssoumaji Guène musidɓe tedduɓe jeydi stade no e sen jeeya heewi wiide ko kayri tigui udardamal kala e subaka mo Allah hoddiri ene wayno noon tawi natal on gorko mo Saint-Louis kono ko dossard 18 équipe nationale leydi Sénégal o wiite ko Ismaïla Sarr ene wayno noon heeɓi fartange ganduɗa tigui lappude ganduɗa ko on équipe mo o Sékou Kouyaté ɗum ko hanki tigui wonno ene wayno noon Ismaïla Sarr keeɓi fartange ganduɗa ko yaade Europa League on équipe makko Watford mo ganduɗa tigui waɗannoma relégué hitande ɓennude mondial 2022 ɓe gatti à 2 jours de la liste d'Aliou Cissé ɗo e balɗe ɗi tigui on keblo baroje gendiji leydi Sénégal ma waɗ publier liste mum mo ganduɗa tigui ene jeeya ɓeɗon ɓe ganduɗa jogorɓe jeeyede e ganduɗa ko ɗeɗon ngalɗon no pottel walla mbiyen ɗen potite leydi men Sénégal kamen ndi tigo tijjangal toto e stade Lat Dior mo Thiès ɗum de woni ko tawteɗo kono kay ɓe garti Real Madrid hakkude mabɓe Mbappé ene wayno noon les merengue mbaɗi temedere capanɗe jeegom million copreji euro gam kaya on dossard 7 Paris Saint-Germain ara toon kono de ha joni Paris ala ko haali ine mumɗi e kaɗon haala Ronaldo transféré c'est les citoyens à cause de Messi beele de Ronaldo ene jogori ummade Juve yaade to Manchester City sababu nde Lionel Messi yeehi Paris Saint-Germain ko ngal namdal jaynekoɓe Le Soleil stade mbaɗi jaafa ɗon caggal kan ɓe garte mondial big shocker ganduɗa kay leydi men Sénégal quart de finale fottata koye Brésil ɓen ɓe ganduɗa ne gowti oɗon coupe musidɓe tedduɓe ɗum tigui wonno ko tawte kelle gaden jayde leydi Sénégal ene wayno ganduɗa kay ko Pindi TV yilloynomo toto banlieue dakaroise e toto Guédiawaye tente Gounass gam kay arde namdade sukaɓe ɓe goƴaji mumen kono kay hol gurdam mumen ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko jaɓani ñofade ɓen sukaɓe ganduɗa ko dilloɓe sababu ɓen sukaɓe jaɓɓe warñude kono ɓen sukaɓe ganduɗa kay ko yiɗɓe wallede no hadduniɓe e dilloɓe e jeeygu baali walla mbiyen jeeygu nayyi ganduɗa ko tefotoɓe kono kay sukaɓe rewɓe dariɓe ganduɗa kay ko yeyde marchand ambulant wadde juulo baleɓele kono yano toon ko Thiat Walo kettoɗen reportage mo Thiat eyi jeunesse o nan ɗo on liggaki on mbaɗani haydara ayi min fuɗɗi wadde ɗum ɗo projet nayyi mais ayi min dañani ɗum ɗo kalis pour fuɗɗo wadde mur walla projet dal hay goto wallano maire o nan ɗo président o mi yiyani hay goto son dañi ballal dal one moƴƴe min eyyi min sorat son soodi so neehi ha ɓooya seeɗa min jeeyat mi ƴeewa goɗɗo mais joni naydi no seeri min de nayi arani son jiiɗi walludem ɗa min dal son dañi ɗum ɗo finance mboɗo wawi wadde ɗum ɗo mur ha para cooda nayyi ɗi mbaɗa comme élevage guertoɗe foof mboɗo wawi wadde hen jawdi ɗi beyi foof nan ɗo neno jonde hande tan mi dawani ɗum tahi joni mi ga hande ko dimanche eyyi mi dawani hande ala min gala liggade kam taw minen ɗo kono min gala liggade min no jiiɗa kam ni ko marchand ambulant mbaɗat eyyi joni holon message lasanmi état o jeunesse o nani ɗo hay goto liggaki koɓe goni ɗo nani diplôme mabɓe ɓe liggaki
ɗum ɓe woni ɗo kadi ɓe janggi ha ɗuminde ha terminal ɓe waɗani haydara eyyi kamɓe fof ɓeɗa waɗa souffrir kamɓe fof ko seeɓe ɓe goni ala haydara ɗum tan lancé mi président Macky Sall mbimo yo ƴeew sukaɓe leydi Médina Gounass ɓe tampi taw ɓe ngala liggey ɓe ngala haydara kono kamɓe fof ɓeɗa waɗa feere kala koɓe jii ɓeɗa gona hen ɓeɗo nana jangga ɓe ngala ɗum ɗo ene nana e sarete ɓeɗo ene nana waɗa apparente ɓeɗo woni e yeeyowo manggo ɓeɗo woni e yeeyowo ɗum ɗo ene fataya eyyi ko ɗum woni hen dal ko noon tigui ɓeɗon sukaɓe ganduɗa kiika tawtoɓe to banlieue dakaroise ɓen ɓe ganduɗa ko Gounass tigui tawte on jiinoɓe guurdi on jiinoɓe jiiɗi wallorede on jii kadi darde mabɓe nde won noon ganduɗa koɓe jaɓani ñoofade kono kayya waɗoɓe contribué ganduɗa ko yoɗon secteur informel kono kayya ganduɗa ko daariɓe darde lobbere wadde mbiyanna ɓeɗo soɓe puusama hama ɓe jaaha soɓe puusama hano ɓe gona soɓe puusama kadi hana ganduɗa kadi ɓe mbaɗa jerña leydi Sénégal wadde mbiyanna état o yo watte mabɓe haqqillaji no fewi kono kayya état o yo ar ballal fade ɓeɗon sukaɓe kala nde wonno no jiddarde mabɓe suko debbo baɗowo juulo bala beele wadde mbiyanna on jaɓani joɗade on jaɓani yelade on jaɓani wadde gueɗe kantorede wadde men laamu ngu ɓeɗo sukaɓe ne kartojine ballal ko erago battene mabɓe nde wonno noon nangue yornata ko holla wadde mbiyanna ɓe gaari ganduɗa kay ko addude miijoji mabɓe addude ganduɗa ko gurna mabɓe ɗo e Pine TV beele de ganduɗa kay ko ɓen autorité ji leydi Sénégal jeeɗuma e emploi oji kalteɗe e kala e ñalawma kala e subaka wadde mbiyanna ɓeɗo kala kato jinɗo e ganduɗa koye ballal ɓe sukaɓe ne katojine ballal musidɓe tedduɓe yo Allah walluɓe walla en walla kala julɗo kala dewowo e Allah jokkowo e namma ko ɗum de wonno ko tawete nder kala gadane jani leydi Sénégal hande noon ɓiyam arani kono ko jaam jagguimo janggo so Allah lamɗo jaaɓi ma on jiimuɗo o jokka noon ganduɗa kadi on aadi mo fiɓodire moon mo firtata abada dayman yiɓiyankoɓe Pine TV nder e bawol leydi kala min ñagui moon yafuya so wodi komin tati hen kala ko weeli hen yuɓɓi en paami ko ɗum noon wonno fanderte ko ɗum tigui welata amen ko ɗum tigui woni sababu darade amen yeeso moon to karallagal to wonno kono ko Thiat Walo montage ko Matimar Samba Diop ɗo e haalirde ko Moussa Niadiallo ken wiide subaka Allah jarama on jarama